Abdallah Bambe Tokoso, hay gooto. Il n'y a pas la sécurité. Ko Alpha Condé, en 1993, élection waɗa. Ko Alpha Condé gagnino. Kono laamu ngu warno tolni. Laamu ngu jatti laamu ngu. Yimɓe ɓen immi ƴetti beji kaaƴe e kafaaje. 93. Ari ka Sig Madina. Wo ma ɓe junnita Alpha Condé laamu makko ngu. Alpha Condé inni, mi torike on fii Allah hooti annabiijo. Haa jooni Allah lanɗo on muuyaali yo mi laamu. Ñande Allah lanɗo on muuyi wo, gardi haɗataa lan, pinka haɗataa lan. Mi laamu. Mo muññaaki, mo muññaaki heɓata ko faala. Mo muññaaki yiyata janngo. Ko ɓay o muññi nden ñande mum, 93. 98 ɓe nangi mo, ɓe naɓi mo kaso. O muññi. O yalti. O inni, je n'oublie pas, mais je pardonne. Ko ɗum waɗi, à 2010, hari buy hoolanooki o laamoto. Kono ɓay Allahu lanɗo on no anndi ko hombo muññi. Allahu lanɗo on no anndi ko hombo wata naɓude la Guinée yeeso. Ko ɗum waɗi Allahu lanɗo on ƴetti laamu ngu jinni mo. Alpha Condé, Siradio Diallo e Ba Mamadou, yo Allah hinno ɓe yaafo. Ɓe yehi élection ɓuri laabi tati, laabi nayi. Kono haa hannde goɗɗo ƴettaali kafa, ma ƴetta finkaari, fella gardiijo. E goɗɗo yawde élection gooto. O ƴetti finka e kaaƴe e bejo, o lugike yimɓe. Mi anndaa ñande 2015. Buy, buy ñaama e poson. Ɓay Alpha Condé gagnoto au premier tour, je vous assure. Jama o ara no rentuma. Donc vous les jeunes, mobilisez-vous pour protéger la Guinée. Yimɓe guluuje 11 ka fonction publique. Hiɗon sikkude noon wondema ɗum waaway laataade so leydi men ndin ɓutta? Alpha Condé no faala moƴƴinde laawi, o sikkude laatoto so leydi ndin ɓutta? O darna e cuuɗi, laatoto so leydi ndin ɓutta? Awa gere fiye leydi men ndin ɓutta. Donc min tori on onon ɗo ɗen. Junnindiren juuɗe fii Allah, affaire leƴƴi, leƴƴi accon. Labe koye Guinée tawa. Labe koye Guinée tawa. Guinée koye Afrique tawa. So yehi e ɗe leyɗe, leɗɗe yari yeeso. Enen la Guinée ko ɗon hoore men ko anngal potta. Mo ɓe ko haaju mum anndi. Voilà, woɓɓe laamino ɗo ɗen. Iwi ɗo ɗen yahi Duke. Maintenant ko kilomètre jelu? 85 kilomètres, ne? 85 kilomètres. Maintenant, so laawol waɗi ɗo. Mais nous, nous vous promettons que nous ferons la route de Labé Tougué. C'est promis. C'est promis. Labé Koubiya, laawi alaa. Labé Mali, laawol alaa. E meɗen tori yo Allah yo Mamou waw, yo Labé waw Mamou. S'il vous plaît. Labé Lelouma, laawol alaa. Labé e Ɗaaɗe, laawol alaa. Ah, Labé Ɗaaɗe. S'il vous plaît, koko ɗum weesude ɗo ɗen. Wona kala kala, laawi alaa, courant alaa. C'est le recommencement perpétuel. Ɓay jooni président Alpha Condé fuɗɗike, jokken mo o walla en. 2015, jokken mo o walla en 2016. Jokken mo so lanni laamu makko ngun, o suɓo gooto e men kadi, on non kadi jokka ko fuɗɗi ko. Kono si en inni wondema, on ni sata. Men wallay on. Men wallay hoore amen, ɓe ko jokkuɗon ko, ko fii men en fof. Jokken Alpha 2015. En waɗay mo le plus grand mouvement de la région. En installa bureau ji ɗin e nder Fouta fof. Ɓayru 2015, so Allahu Laamɗo on jaɓi, ko ɓe innata kon c'est un coup KO. C'est clair. Ɓay Allahu Laamɗo on, e Allahu Laamɗo on ko ɗum ɗon faala. Donc so tawi ɗum woni ɗo ɗen haala ko welani goɗɗo. Na ɗum président o nelimi. Ko nelimi ko mari mo wala ko moƴƴi. Ko nelimi ko mari mo wala ɗo konngoli ko fottinta ɓiɓɓe Guinée ɓen fof. So tawi mi fawi ko min, na ɗum ɗon ɗimmoɓe am ɓe nelimi. Donc mi weltani ko on, mi jarni on, ensemble changeons la Guinée, Ensemble, jokken Alpha Condé pour 2015.